Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men tataɓire Dental Dina TV. An mo jeeno ko jiɗɗo jeeɗeno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, mbaɗa abonné, janta e jangoɓe, janta e jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani, so Wave, Orange Money walla West numéro Monogram, mbaɗon balle mon 77 906 14 81 jingere wallere jingere min jiɗi. Oɗon balle kala mbawɗa wonde aɗa janga hen tan ko hen jeeɗa, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko. So tawa janga aɗa wawa hen tan ko hen jeeɗa, anne waɗi hen ballal ma e jingere ma, aɗa walle kay wallu. Min kolli o, min kabri on, min jeeya courant, min jeeya wifi o, min jeeya connexion o. Portable so boni ma soode, kala hunde ma soode ko jawdi namdoto. Ɗum no wadde ndenden jingen ɗum ɗo koye nande famde. Bisimillah. Windan tataɓire nde ala ko jangaten hen so ta jorɗo oɗo mo jangunoɗa. Ay o ta jorɗo goto woodi. Ɗo noon ko ha ganda so adima e bindol ko ni windirte, so woni hakkunde bindol ko ni windirte, so woni sara bindol ko ni windirte, so woni kañum tan ɓolo ni windirte. Wadde ganda so adima e hakkunde inde nde ko wotere, jubur mbiya ta, jubur mbiya ta. Ay ɗo mbiya ko ta mbiya jorɗo, ta mbiya jorɗo. Ndekana faami ala ko woodi so wona juburta e ta jorɗo. Kasi Qur'ana o dow ha less ala ko woni toon so wona tan juburta walla ta jorɗo. Ari ardi ɗo woni ta jorɗo, a jangina ɗum. So adima wona ta jorɗo wiyete, ɗo so adima wiyete ko juburta. Hakkunde bindol ko juburta, so wattidima ko ta jorɗo. Ala mo wondi hay goto ta jorɗo. Wadde ɗo tan mbawata ɗum. Qur'ana o dow ha less ko jangate hen ta ko ɗo haaɗi. Ma jango ta saqiru, ta saqiru ha saqiru ko gotum. Ay ta saqiru e ha saqiru ko ta o tan ɓeydto hen. Wadde ta saqiru e juburta en fof ko ta tan wiyete. To noon ko juburta, juburta, ta jorɗo, ta jorɗo, juburta, juburta, ta jorɗo, ta jorɗo. Ɗum tan jangata e ngal ɗo alluwal. Ɗo ko ha tan ganda, ɗum tan jangunoɗa, addira ɗum ɗo ko ha jiya ɗum. Kalɗo jiimi ko wayni ko juburta. Hakkunde bindol ko wayni ko juburta. Sara bindol so wayni ko ta jorɗo. Ala mo wondi hay goto ta jorɗo. Kasi min kam mi seta nde majjere. Ɗo ko ta jorɗo, juburta so adima, juburta hakkunde bindol, ta jorɗo sara bindol. Seri ndima ala mo wondi hay goto ta jorɗo. Gasi winden tataɓire nde ala ko jangumi hen so wona tan ta jorɗo oɗo. Ɗo noon ko mi anda so adima no wayata, hakkunde no wayata, so woni sara bindol no wayata, ala mo wondi no wayata. Ɗum ɗo ko ɗo jangata ɗo. Wadde ta jorɗo nani, ay ta jorɗo nan ga. Ɗo ko juburta, juburta, ta jorɗo, ta jorɗo. Wadde a faami ala ko woni hen so wona juburta, ta jorɗo. Qur'ana o dow ha less ɗum tan woni hen. Ma woni juburta hoore bindol, hakkunde bindol juburta, walla wona sara bindol ta jorɗo, walla ala mo wondi hay goto wiya ta jorɗo. Ni foti ari ardi. Winden tataɓire nde haaɗi ɗo. ƴette kuɗi mon e karneji mon, jangon mbahawon. On dawi on keeɓi keɓne, yo Allah koye nande e famde. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.